bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe randaɓe gurdam gueɗe pawa ɗum e dow leggal keeci innama aade tawa jomum tinani matani kadi waɗani te haysuno so tawi ɗum gollama tinaka ne gollare neɗɗo fof noon tuumowo neɗɗo ko waɗani wasde gonɗinɗo gueno taɓɗotoɗo o e wasde jogade yurmede e wasde jogade ndimagu diwata neɗɗo gittowo hirgiji tuuma fawɗum e neɗɗo tawa oɗon neɗɗo tinani matani. est ce que oɗon gandi hande e nder oɗo saaha mo gonɗen won wonɓe e nder prison ngaji ɗi woni dumbirtu waɗi ɗumen toon wona wadde ɗum saabi goni toon ko tuumede ha sikke wonde ko noon woni no woori tawa wona noon woni no woori tawa noon koɓe tumra ko on baɗɗo o nana ɗacce ene jokki ahmadi kandiji mum kamɓe ɓe mbaɗa e nder gueƴƴalal ɓe jeera nague. est ce que oɗon gandi hande yiɗodirnoɓe hakkude mumen boni tawa ala ko saabi ɗum debbo tumate walla gorko tumate hoolare agga ceerigo waɗa tawa noon tumɗoɓe o ko fonno tumede e neɗɗo foof nana e mum yimɓeɓe ene moɓɓi kunuɗe mumen ene ƴeewi hakkude mumen e Allah nde tawno goto fof ne jogui kilo e libar mo foti wawde reglude sans pour autant que wiide aɗa régla caɗele janani. est ce que oɗon gandi wonɓe tuuma tagui hande suuɗade leppi leydi woni mayde kono noon wonɓe tuumaji tagui hande nana goni e dow leece hôpital ala ko mbawani koye men ko stress tuuma jaggi ɗumen ha hankanti natti hejje e jeese yimɓeɓe natti ni batti yidde ni wirnade guete yimɓeɓe sans pour autant que so tawi wonde kala ko mbawi wadde yimɓeɓe darta ɗumen ko yitere wonde. holko tagui neɗɗo no tuuma neɗɗo ko waɗani so tawi neɗɗo mo hulani Allah ene ƴeewe sa hawri e neɗɗo tuumo o neɗɗo jaggu neɗɗo wiya wonde ko kala ko haajuma ala yawat hen maandu wonko gandata ni kala so tawi a haali koko bonnata wiya wonde ko ya hutora deƴƴe ɗe haala ko noon fewjide ko bonnata sababu ne intérêt ma personnel bonnande goɗɗo gurdam mumen fewnande hoorema te ko cikkata fewnonto hoorema ko hay hunde ala ko fewnontuma sowona ko bonnanma e tawno ma usane qimanagal ma kono kadi aussi ma biftundima ko ma nawra. hande noon e nder oɗo société mo gonɗen e nder oɗo réseau sociaux mo gonɗen so tawi tan a woni hen neɗɗo gandaɗo hay sino ko seeɗa a heeɓi hay sino ko seeɗa e daraja Allah itta rokkuma kala ñalawma mo pinɗa ma yi dawowo tawa dawanta ko bonnudema itta tuumaji fof fawɗum e dow ma kala façon gueɗe kamtorinde itta fawɗum e dow ma uniquement pour yidde bonnandema walla uniquement pour yidde wata teddoya hoygu e jeese yimɓeɓe ɓe tuume goyka ɓe tuume jina ɓe tuume bonande ɓe tuume liggey ɓe tuume cuhuñagal ɓe tuume yarde sangara ɓe tuume yeyde koyemumen ɓe tuume yoɓade pitali ɓe tuume kono noon neɗɗo ne hawni Allah taga tagore mum teddinma rokkuma ko rokkani hay hunde e tagore mum wima wonde yaare o e nder ngol ɗon dewgol Allah ala ko ɓuranma sowona goofi
bononi tan kay fodde fonde wonde hakkude ma makko nde waɗani ɗum kono kay innama aade no mani sa waɗanani ɗum woto waɗ ɗum ko ɗum woni ko woni ɗon ko heddi ko noon neɗɗo fof miijiɗo wonde ɗo ko aduna enen kala ken hoɓɓe ken arɓe ken hotoɓe en garani hodde mo jikki koko gasata mo jubi koko gasata mo ɓafti koko gasata mo mefti koko gasata ala ko gasata sowona laamu gueno ma wor ka waɗani hen sahaji yimɓe nawarma jiɗa daraja e yeeso neɗɗo jiɗa ɓurde neɗɗo tawa an on daraja e ngal ɓural a waɗata hen warñede ma wonantama golle e nder ɗum ɗon kono wonantuma ko ɗaɓɓidde golle pawa ɗum e nder oɗon walla sino bonnande ɗum walla tumde ɗum ko gandanɗa hoore ma waɗani uniquement pour yidde bonnude aduna mum an daña fartange wawde fewnude guel ɗon calel ngel joguiɗa ngel yiɗa fewnude sababune noon buzz mo jiɗɗa dañde hen go walla sababune inde nde jiɗɗa dañde hen nde walla sababune koppareji ɗe jiɗɗa dañde hen nde walla sababune wonde aha hay sino mi dañani kanko woto dañ tuumo fof nono jiiɗa andu wonde hasidagal ene daɗi nde taw noon neɗɗo sa yiɗinima ko jiɗanɗa hoorema ma wurka tuumanimo gacce tuumde yimɓe kala ka yananaka wat hen mandu c'est très important kono hande en tullima e société mo gandanɗa hoorema komi yiɗa daña mi yiɗa gona jinmi ko bona kadi sa yiɗi tina holko saabi ɗo yimɓe potanno weldude ko ɗon mettodirta holko saabi ɗo yimɓe kawri moni kala ne ƴeewa faggade goɗɗo o ko nden añata goɗɗo o holko saabi ɗo yimɓe potanno wonde haɓɓere wodere hujjaji men jolto ko ɗon tigui rigui ceerata certata tawa noon goto hen foof so tawi addino sembe mum e doole mum e hattan mum e haqqi haqqilantagal mum kala ko jiiɗi ene mbawi ɗum fewjude kono ko ɗon moni kala ɗaɓɓita wonde wonko gonmi wonɗo mbawmi hedde ko min ɓuurma so tawi mi wonani a wonata te ala fof ko jarananimi hen en tonnima e aduna mo gandanɗa hoorema Allah hulaka enɗam renaka moni kala koko are hakkille mum ko ɗum wonata beelamma fittaɗo mum te hakkille ko gañi jomum saabu wonko ɓernde ma yinnanma tawana ko malatma taw koko malatma ko malatma ko eko malatma ko so ari suba ko malatma ko gacca ko malatma ko nde tawno malu dusere ha lakara kono manore haali koye aduna hewɓe hande ko tuumaji bonni adunaji mumen ɓiɓɓe ganci jinnaɓe mumen sababu no wonde tuumaji ɗi jinnaɓe mumen tuuma ha ɗum watta coccorgal kono kadi jinnaɓe ganci hoto paduɗen e aduna mo gandanɗa hoorema hooram moni kala ne waya looram kono moni kala wondaka walla ƴeewani ko gandanɗa hoorema ko foti wawde huccante ko kono ƴeewata ko hucciti ko kala ko battuɗa hakkille noon a jaɓani darorade ne ɗum darori ni so ɓoyi seeɗa gona haside ɗum ko ɗum woni ko wura hande e nder oɗo société mo gonɗen acci tumde neɗɗo ne mani e tawno ko Allah tagma tagui ɗum so Allah itti fodore mum waɗi hen a salima andu wona e neɗɗo o kaɓata wona kanko mbaɗɗa ko gueno tabɓotoɗo o te hakkude gueno e jiyaɗo mum haare ala ɗon to e meɗata wonde ɗon ha ɗum no firto waɗ abonné mbaɗa partagé gendi hakkille